Hajju on lanni. Yo Allaahu on jaɓan hajjiyankooɓe meɗen ɓen hajju maɓɓe on. O waɗana ɓe hajju jaɓaaɗo, o waɗa njoddi mun ndin aljanna. Anndintinen aada no sincaa ka meɗen, on ɗon aada no haanaa woɗɗiteede. Hajju on lanni, si hajjiyankoojo on sentike, tantiji ɗin fempee, cuuɗi ɗin pentee, dammi ɗin hirsee, dammi ɗin hirsee, ñi'e ɗen defee, waɗee pooto paataare, waɗee feeto, waɗee welo welo wii, kaari iwtii hajju. Hara himo weltii, himo wewli. Ɗum ɗon wanaa ko haani non. Ko haanunoo, suuɗaa golle maa moƴƴe ɗen, wano suuɗirtaa non golle maa bonɗe ɗen. Annditu Nelaaɗo meɗen maaki wonde Alla Lanɗo Wawɗo on daali e hadiisi qudusi, mo gollii golle o kafidii lan e goɗɗo, ɗen ɗon golle ko mo kafidimmi on jeyɗe, min mi jeyaaɗe, mi haajaaka e majje. Alla daali e hadiisi goɗɗo goo qudusi, o daali kanko Alla, o daali, ñande darngal o innoyay, yahee ɓen ɓe hollaynoɗon golle mon moƴƴe ɗen ka aduna, ndaaron si ɓe yoɓay on njoddi mun ndin hannde. Min kan njoddi mon ndin alaa ka an gaa, ɓay wanaa min waɗannoɗon. Wannoɗon ko fii yo inne yi'e, annde, fop inne e kaari sentike, ɓe seenike hajju. Sa inni jammitiima e nalma alhajji o seytina, ko fii ɗum o waɗiri. Ɗum ɗo rentoɗen ɗum ɗon. Suuɗu golle maa moƴƴe ɗen, suuɗu golle maa moƴƴe ɗen, wano suuɗirtaa non golle maa bonɗe ɗen. Wata waɗu pooto paatawi, hingiri giigiire, hajju en sentike, alhajji en mo jammitiima seytina, wata waɗ ɗum ɗon. Suuɗu golle maa moƴƴe ɗen, no heɓirɗaa feere. Ne Alla daali e hadiisi tedduɗo, hadiisi qudusi, Jooma daali subhanahu wa ta'ala, ñande janngo o innoyay, yahee ɗaɓɓoyon golle, ɗaɓɓoyon njoddi golle mon ɗen, e ɓen ɓe hollaynoɗon golle mon ɗen ka aduna. Min kam mi yoɓataa on. Ko waɗirnoɗaa ko fii yo inni yi'e, nane, lolline, annde ko ɗum waɗirnoɗaa. Haray Alla inni ɗaɓɓu njoddi maa ndin ka juuɗe ɓen ɗon ñande janngo, kanko kan o yoɓoyta, parce que naa fii makko waɗirɗaa. Awa rentoɗen ngin hingiri giigiwi, suuɗen golle men moƴƴe ɗen, wano suuɗata golle men bonɗe ɗen. Woɓɓe tiiro fotooji saakita, miɗo Arafa, miɗo wanngaade, miɗo fii honɗum hollanta yimɓe ɓen. Ɓe yoɓete ñande janngo? Wallahi ɓe yoɓetan ma hay fus. Ɗum ko bonna e golle on tigi ɗen, rentoɗen, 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 laɓɓinen golle men ɗe wonana Allah subhanahu wa ta'ala. Allah newna en, wawna en, o jaɓana en golle moƴƴe, o yafa palji meɗen ɗin. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.